Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande noon eɗen jan kadi joyi goɗɗe kese tawde Allah wallino on jangi joyi kadi hande kadi janguen joyi on janguino ba mawɗo ɓa mawɗo ca mawɗo da mawɗo ɗa mawɗo e ba tokoso ɓa tokoso ca tokoso da tokoso ɗa tokoso mbaɗen dani henne momten ɗum ayi ɗum momte gadden kesi wona joni noon jangaten hande ko wiyete faako ay fa mawɗo mbaɗe fa mawɗo mais fa mawɗo nan so waɗi fa mawɗo dewnen hen ga mawɗo dewnen hen ha mawɗo ay ha mawɗo nani dewnen hen ja mawɗo ay ja mawɗo nani so gasi dewnen hen ka mawɗo hay ka mawɗo kaɗen ɗo kadi en keeɓi joyi en keeɓi fa mawɗo e ga mawɗo e ha mawɗo e ja mawɗo e ka mawɗo ɗum ɗo ɗigui tan kadi en ɓeydima to gandal garen payen ɗo mbaɗen ɗo henne ay fa tokoso nani mbaɗen ni ay ga tokoso o nani ay ha tokoso o nani ay ja tokoso o nani ay ka tokoso o nani gasi oɗo abboɗo seeɗa fotoye makko gasi oɗo ɓutti seeɗa e foti oɗo abboɗo seeɗa gasi oɗo waɗa ni jippo less oɗo jippo waɗa ni o jippo ayo gasi mbawa yide moƴƴi joni ndeɗo woni windande men wattore nayyi ɗo ko fa mawɗo ga mawɗo e ha mawɗo e ja mawɗo e ka mawɗo lesto ko fa tokoso e ga tokoso e ha tokoso e ja tokoso e ka tokoso mbaɗen dani galten garen gadden kuɗol ngol kolliren ha mbawa yidde moƴƴi ay ɗum woni fa mawɗo ni foti ari ardi gasi ɗo woni fa tokoso ni foti ari ardi ɗo so ɗiggi a serti e jangde fa ko jangete e fa e hewde ko ɗo haaɗi ode ganda fa manggal e fa tokosal so ɗiggi gara ƴetta ga mawɗo ganda no windirte eno jangirte gasi ɗum woni ga mawɗo tokoso nani ne wiye ga ne wiye tokoso tokosal nani so ɗiggi puɗɗa arande ngal ɗo mbiya ha mawɗo nani gasi so ɗiggi gara ɗo mbiya ha tokoso andi manggal tokosal gasi so ɗiggi gara ɗo mbiya ja manggal no windirte ko ndani
jaa tokosal ko ni windirte a serti e majjere jaa ɗo tan woni ko jangate e jaa e heewde ɗo haaɗi ngaraɗo ka mawɗo ko ni wayata ni foti ari ardi so gasi ngaraɗo mbiya ka tokosal ko jangate e ka e heewde ko ni foti ari ardi joni noon tawde on kollamaɗe on gandiɗe momteɗe mi wonay haalde oɗon daara ɗo woni ɗo joni noon garen momten ɗo ha laaɓa jiyen bindi men ha laaɓa jangen ha laaɓa ayi gasi nen ji joni ko ɗo woni fa mangal so ɗiggi a serti e majjere fa ɗo woni fa tokosal mawɗo o e tokoso so ɗiggi a serti e majjere fa on saha ngaraɗo e ga ganda ko ɗo wiyete ga mawɗo ɗiggi a serti e majjere ga mawɗo ngara janga ga tokoso tokosal walla mbiya tokoso tokosal tokoso ɗo mbiɗa e fof tan andu tan ko no windirte e jangirte gasi ga tokosal mangal nen mangal nani ga tokosal ga so ɗiggi puɗɗa ragande ha janga ha mangal ha mbawagal jippoɗa ɗo mbiya ha tokoso tokosal aɗa janga ɗum ha ganda ɗum no wiyete e ɗemgal ene wiyete e bindol janga binda so ɗiggi garanagal ɗo ƴetta ja mangal ha ganda ngal ɗiggi ƴeewangal ne moƴƴi ha teskoɗa ngal kala jiimi ngal mi anda ngal ngara tokosal nden tokosal ngal waɗa toɓɓel dow muɗum elle i kono sa ƴeewi hofima fayi banggue nano ɗum senɗum e ihe ene nande i noon kono kofgal pangal tongal ɗum jangintuma wadde wona i ko ja nani ja tokosal ayde ɗo ko ka mangal ko ni windirte alkulal mangal to banggue ka ko ni windirte so ɗiggi ngara tokosal ngal ne windirte a serti hen gasi hankkadi a andi ɗum joni noon garen garten e wattude alluwal ngal waɗa suudu muɗum janggen hankkadi noon ɗo mi huccita mi haala ɗon daara pular ummorto ko banggue nano faye banggue ñaamo ɗe dow ɗe ko joyi goni toon adi banggue ma nano ko fa mawɗo ga mawɗo ha mawɗo ja mawɗo ka mawɗo jippuɗa less banggue ma nano paya ñaamo adi ko fa tokoso ga tokoso ha tokoso ja tokoso ka tokoso ɓe mbiya tokosal famɗude ha famɗude tokosel nani wata janggen dow o ko fa mawɗo less mum woni fa tokoso ɓennu yeeso dow ko ga mawɗo less makko ga tokoso ɓennu yeeso ha mawɗo less makko ko ha tokoso o ɓennu yeeso ko ja mawɗo less makko ja tokoso ɓennu yeeso ko ka mawɗo woni dow less makko ka tokoso ɗum ɗo ɗiggi tan sappo nde ñaama yente joyi nde ñaama yenta e sappo ɗiya sappo e joyi ma keɓima aya woɗɗoyi accinani a woɗɗoyi accinani janga ɗon ɗigga numéro noon less o ko wonande yiɗɓe nadde donc dañde damal ɗo ndewi ha jetto naata walla jiiɗe wadde ballal donc ande rewata ha waɗa etto en yo rew ɗon 00 221 77 906
14 81 waɗa yaya waɗa li oɗon li yewa sabo ara haala inde muɗum e yettode muɗum ko jiɗi janngude addora temedde mum 4 windo naata janga kala lewru maydu temedde 4 mbatta hen onon wonɓe Facebook wonɓe YouTube e bangeji goɗɗi e janga hen e naftoro hen alarbaji mon yo ngar min jiya amin balla on de balle min amin jingana on de jingane min sa walli balloma a walli hoore ma sa jingani jinganowo a jingani hoore ma ko neɗɗo ma ni kuura yifi koye o jeeya jinganama hen ballama hen yo Allah wallu e nande ko haalete ko e famde ɗum e waɗire saabi Allah sa waɗi Orange Money yetto Wave yetto waɗa hen ko waɗa hen yo Allah wallu en no dande e jabde e gollude ko wiya en kaali ɗo kadi nde min dande ƴette kuɗi mon e carnet mon mbawni ɗon janggon ɗigga on koola koye mon ƴeewon bawɗo ɗakkoro seeɗa makko o holla on ɗe mbawonde ceertode majjere hankkadi kala ko winda janggon hankkadi on mbawi ko ɓenni ko nde watte hen musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kala Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam Okay.